Peese, peese. Peesooɗe nan ɗon, poids mon. Am peese ari. Am peese ari, peesooɗe, peesooɗe. E woyo, aɗa tes. Ko anndinta noon. Peeso ngannda poids ma. Ko ɓurti usta, ko manque ɓeyda. Neenam haali calimi. Koreejam kaali calimi, mbimi ko aan tan. So tawi ka nattuɗo yiɗde mi, ndokka kam daande. Sikra ene weeɓi noon aan. So tawi ka nattuɗo yiɗde mi, ndokka kam daande. Min c'est Moussa. Wonaa mi cikkaraɓe aan. Ka kadi a resta haa saha. Aan a ɓurtata. Hay huunde a yiyat. Neenam cayi, cayi. Wonda den ko ana yana tuuti. Aɗa anndi galle Amadou Diallo ko laamɗo gonɗo toon. Ko aduna jaɓi ɗum. Jamla! Parce que Allah tan waawi. Aan Amadou, hay so a naatiino e barigal ndiyam mi annde. Ɗo ko chez moi walla? Ɗum wonaa chez moi. Ici c'est chez moi. Aɗa ɗaminino hannde oɗo ñalawma ma dañ ɗum. Amadou, miin e debbo ma ko min sehilaaɓe haa ɗoon waawi haaɗde. Gila ndesɗaa oɗo debbo, ndenndinɗaa, karmininɗaa ɗum kañum e sehilaa mum en fof. Damar galle kalɗaa kam. Ici c'est chez moi. Ka naafi guel suudu. Riya! Yalla hoko. An mbiɗa ya fittu. Pobira. Lawja, ngara keɓa ɗo joɗɗa. Aɗa yewtere. Holi an holi yebbe sel? Tampata mbimi fofto seeɗa. Ko tampata? Ka gaynuɗo fittu? Eyi. Ɗum ko fobira? He, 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 he. An ko nani kadi yurno? Holon yurni? Mi yiyan no yurnoɗa ɗo ni. Min mbaɗɗa pittidere kam ay mi yiyani maɗa yurno. An, no garɗa e galle nde, holo poste kenɗa? Hono damar galle? Galle o fof ɗo no diidorno. So min ndaara pittirde pour fittude ɗum ɗo, mi ala droit. An mo yi yeeso ma ngo ko yeeso bande jogiɗa. An jogoɗa ko. Eyi, aɗa yurno. Yeey, yeey, mi wona giƴe de. Ah, waɗan ɗo. An gila nden, holto ngonɗa? Ɗo wutti. Ɗo tan aɗa yahata, aɗa arta, so a arti tan ngona ɗo e. Hay walde ko ɗo mbalta, Jibi. Oh. Ɗo mbalta. Ɗo no foti joɓetɗa ɗo, Jibi? Ɗo no foti joɓetɗa ɗo? 3000. 3000. Ndonoɗa ɗiɗo sakuji fof. Ene foti ni. An ka mayɗo, Jibi. An ka client am. Koye place ma ɗo coranmi banana. Wallahi giɗel, wallahi ɗum ɗon subaka e kikiɗe, jamma e ñalawma. Wallahi. Wadde on respect gonɗo hakkunde. Allah ɓuri ndu ulludu. An ka ñaariru. Ka onon ne. Domru kaña. Kon mawɓe. Ba, so mi ñaagimaama dokka kam. Wallahi mi rokkima. Gonga walla? Mi rokkima wallahi. So mi welanomo mi wirto mi. Wallahi giɗel, walla ananta hande kadi ananta, ananta wallahi ananta. Kalis o kono foti? Ko 3000. Ala, ala, ala. Oyo, tottu mo 10 000. Ko min ñaagima. A tottat mo 10 000, min mi ƴetta 15, 5 000 o. Hakke tampere am. Inde ma? Min ko Amadou Diallo. Yettode. Monsieur Diop, vraiment mi weltanimama no feewi. An kam mi yii. Kala ko daranimi tan, a darima hen. Ñande nde mbadduɗa kam ley gala. Copain ma douanier o. Ah, d'accord. Mais fat fat o yaltini kam conteneur o, te mi ala hay problème goto. Ɗum waɗi il faut mi wonma remercier. Ka neɗɗo moƴƴo. Binta, min mbaɗmi tan ko fodda. T'as vu? Puisque on travaille avec la douane. A annda hoore ma noon, ɗum saabi aɗa waɗ maltraité o Rugi. Rugi noon ko woni ko min som welam seconde gasat. Som ummima ma tan an seconde a wonanim hay wirto ɓenna. Gasat ha laaɓa. Kono sa yi jeeɓim Rugi kanko tiiɗo hoore o naati baɗon e ma. Geɗel noon jiɗim anndindem haalam hewta hen. Ko nanam ko yo hokku. So wonaa ɗum, so mi arti, façon goɗɗo ngartanmi. Te so mi arti, ma yiɗ heen yaltude tehma. Aɗa wayno ɗoon ɓonngu gonduɗo e asma ni. Puus ɗoon.